KP ari tekkinde poosuuji mon. Onon yiɗɓe moftude e huutoraade koppareeje mon, caɗeele mon ngasi haa laaɓi cer. Ya Play Store walla Google Play, mbaɗa télécharger KP, keɓa application ma, poos ma tekka koppareeje pofta. KP, ngannde ko kañum ɓuri weeɓde ɗo e nder leydi Senegal to bannge neldugol kaalis, hay mbuuɗo a yoɓata. Tiiraade kaalis, hay mbuuɗo a yoɓata. Mbele KP ko ɗoon haaɗi? Mbiyen alaa. So tawi ko oto ma njogiɗa, a ari e station ŋaaji EDK, a soodi gasoil, ɗo ponnoɗa yoɓde 1000 kala, ko 900 mbuuɗu njoɓata. Walla naatɗa ko e butikaaji amen Low Press. Kala ko coodɗa, njoɓirɗa KP, ene jogii ko ustanto ma to bannge ngañaari poos ma. Walla ko Jolof Chicken coodɗa, fof ina jogii ko ene ustono ma. KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin e station ŋaaji EDK gonɗi e nder jookli Senegal kala e kuuɓal. Waɗ télécharger KP, njeya hoore ma, njeya jawdi ma, mbemna nguurndam ma. S'informer, c'est bien, mais informer, c'est encore mieux. Et c'est ce que nous faisons tout le temps. Amis chers téléspectateurs de la Pine TV, on calminaama, on njuuraama, mbeltanaama no haanirta ni. En dañi weltaare tigi huccitde mon e émission men, Miin e Mon. So on njii hannde no jaltumi ni tan, ngannde ko wiyete ko so tubalo yehi maayo, so tawi nanngi liingu tan, no wayi ko weltaare ni. Hannde noon mbaami. Nde tawnoo cukalel ngel mon sohlanoo no feewi émission Miin e Mon. Bisimilla ma. Cukalel ngel mbiɗa? Non, ka boy. Ah? Eyi, mais hakkille mawɗo jogiimi de. Ah, hakkille. Maanaam so tawi waaji ɓe mbiyamo noon. Ɓe kaalani mo. Eyi. Ko Moweli. Moweli mo paɗanɗon no feewi émission Miin e Mon. Moweli, bisimilla ma. Ko adii fof ko weltaare mawɗe e invitation o. E gila projet am yalti, mi waɗaani émission ŋaaji no feewi. Donc hannde ko opportunité mawɗo arde e Pindi TV, ko weltaare mawɗe keɓmi ko ɗum ɗon. Mi salmini waaji ɓe fof, kamɓe fof mi salmini gooto fof innde mum e yettoode mum. A meeɗa arde Pindi? Non, mi meeɗa arde Pindi. No njiiɗa lokkuuji Pindi? Machallah, yooɗi trop. Décor o yooɗi, a ñaantiima machallah, an faɗɗi am ni. Eyi, yooɗi machallah. Non, hannde kam mi faɗɗu ma. Ah, a jaɓi de? Mi hoore mi jaɓi, alaa problème. Parce que si mbaɗaani ko mbaɗta ko fof ko waɗde ma baaba. Eyi, ko noon, eyi, ko politique. Tigi, mi salmini staff ma, mo ɓe garduɗa ɓe, temps o aussi juuti no feewi, kono oɗon paama tan ko liggey o wayi noonu. Moweli, bismiɗen hannde émission men, Miin e Mon. Njehen ƴeewoyen Ali Fall to régie, hadde nden min jaarna Doudou Kane, woni ko ngannduɗaa ko woni caméra o, suko laawa junngo, machallah. So tawi filmima tan mbeltoɗaa, oɗon nganndi Fandia waɗaani jongama, kono so tawi o huccita yam tan mi waɗan belli. Njehen to Ali Fall, ngaren mbawi waɗa présenté mo ngannduɗaa woni invité am, on woni Moweli. Tigi, Moweli, walla min mbiya Dala Veli, innde ɗi ene keewi, il faut waɗa min expliquer après. De son vrai nom, Mohamed, konko waɗa invité hannde e émission Miin e Mon. Konko Mohamed, o jeyaa ko to ngannduɗaa to woni to Kanel, o kadi fuɗɗiima ko ngannduɗaa ko woni carrière makko solo en 2018, o waɗi trois projets. O kadi waɗi, o dañi chance waɗde participer ko ngannduɗaa ko woni concert Advice, Authentique e Boy Diarra. Haa jooni e Moweli, sen jokki ko ngannduɗaa ko woni son uji makko. Bon, ko ngannduɗaa ko woni Kumpa nan heen. E Giɗel am nan heen. Oui. Ko ngannduɗaa ko woni Temps Boy. Société ko son mo ngannduɗaa ene weli kam no feewi. Merci. Teddungal. Si, no woodi. Ah, Haa Hooram. No woodi. C'est ça. Casse micro. Son clash. Mo artan men holmo watta toon clash. D'accord. So saliima tan mi fawa ɗo preuve aji ɗi. Ɗum noon haa jooni e son uji makko sababu nde jawdi. Haa jooni e son uji makko Min Wuuri Love. Min Wuuri Love. Min Wuuri Love, saabi tigi min puɗɗorto ngannduɗaa ko woni première amen question. Moweli, Min Wuuri Love. Moweli avec ko ngannduɗaa ko ƴettu temps ma. Moweli ensemble. Moweli barrage, voilà. Barrière. Barrière. Moweli, Moweli, pourquoi Moweli, son uji ma amour aji ɗi ne keewi? Kono problème ma avec amour. Bon, je peux dire ko stratégie. Déjà, min natirno mi raɓe ko en mode hardcore, sa ƴeewi gila innde nde, peut-être min ngartu heen so question ari. Maintenant, de manière bref, natirno men ko rap, en fait, rap mettuɗo no waaji ɓe mbiyata ni. Non. Arayam, e question he. E question woni hakkunde ma e love, e ɗum jiiɗi pourtant toon fawini. Après min ngaroya. Tellement affaire rap dur, mais à un moment donné, no min jiiri affaire o ni, min nganndi so tawi a yimata gilli pour mbaɗa percé mettat seeɗa quoi. Donc à un moment donné, bon, ko sentiment rek naturel garɗo e am. Non, mais mbiya naturellement an aɗa yiɗi affaire am. Mbiɗa yiɗi affaire love. Eyyi, ne weli waaji ɓe tan. Kono ko yimɓe ƴeewɗa. Eyyi, ne weli waaji ɓe, e people debbo kadi mboɗo sohli ɗum oɗo instant. Ɗum tawi j'insiste un peu sur waɗde son uji love de temps en temps. Ouais, ɗum ɓuri mi yiɗde waɗde ni que son clash walla ego trip. Exactement. Moveli, en 2018, poɗɗiɗa ko ngannduɗaa ko woni carrière ma solo, mais avant 2018, a woni rap avec groupement. Ouais. To groupe o woni? Groupe o, ne waɗi biyeteeɗo Belba, on kam actuellement yimani. Ne waɗi biyeteeɗo Badem, on kadi yimani. Heddi hen ko gooto biyeteeɗo Ziwzi. Bon, avec les études, peut-être, o wonani 100% e rap, mais il prépare un projet qui s'appelle Thérapie. Eyyi, so Allahu jaɓi, peut-être mo waɗ toon o ara ɗo hen. Ko on tan woni élément taw keddiɗo toon e groupe he quoi. Holko fusi ɗum? Holko fusi groupe? Bon, déjà no mbiyatmi groupe o fusani, peut-être ko goo fof jogii ambition ngaji goɗɗi ko wona rap, ɗum ne waɗa. Mais ha jooni haɓe nantiri, terrain d'entente aussi nan ɗo hen quoi. Ko ɗum ɗon tan. Ok. Voilà. Non, mais sa waɗi carrière ma solo, o waɗi carrière solo, ça veut dire que groupe o, ça n'existe plus. En fait, tellement que on question ne waɗi, mi anndaa no mbaawmi haaldirde mo ni. En fait, mi waawi wiide mo fusi, c'est comme si genre min mbaɗa réunion, mi wi groupe o gasi. Ça veut dire ɗum mbiyami waaji ɓe tout le temps. Mboɗo mi affaire aji am solo, o moni affaire aji mon solo, mais en mbawi finde jour goto min mbaɗa projet ensemble, min jaltina sur le marché. Donc on mbawi wiide. Non, sérieux, non, sérieux ko kalan ɗo en, billahi, Allah nandi ko seeɗa. Kanko Ziwzi, hamin jewtani ko faade ɗum. Ko mi wiyama ho, peut-être min ɓuri jogade temps par rapport e lui. Min kadi wawi wiide mbaɗa fotama haw geena. Aɗa andi rap woni question o, sa wonani hen tan, les gens ils t'oublient vite. Donc faut gona e terrain he. Ɗum tan tahi min ɓuri wonde présent par rapport à lui. Mais so waɗi libre, il se peut min mbaɗa projet ensemble no mbirmi ni. Ok. Souvent on entendait Dalla Veli, Dalla Veli, un certain moment, après ngartuɗen e Moveli. Pourquoi changement oɗon? Ok, maintenant min no natirno mi rap, avant man naata comme fans Omzo Dalla déjà. E wonde cousin am ne wiye Hiro. Maintenant avant, waji ɓe tellement mbo refte son Omzo, e mbatti wiide mi Dalla, Dalla, affaire aji ɗon. Donc no natirno mi rap, j'ai pas cherché un nom qui m'est propre. J'ai juste mbaɗmi conservé inde Dalla Veli nde, te Dalla Veli nde ça vient de Omzo Dalla direct. Mais comme que natirɗa début o ko passion tan, a naatani juste pour la forme, a yahat ha nder, a waɗat sentir ko hunde mo ganduɗa hoore ma aɗa wawi wonde sérieux, te ne wawi addude gueɗe kewɗe. Je me suis dit avant carrément mboɗo waɗa lancé o carrière am, faut mi daña inde mo ganduɗa hoore ma ça vient de moi. Ɗum woni change mi Dalla Veli o, mbattumi Moveli. Mbatta Moveli. Eyyi, ɗum addi changement o. Mais addano seeɗa problème e ko ganduɗa ko woni staff o, walla mbiyen e banngal réseaux sociaux et tout, parce que yimɓe fof ɓurno anndude ko Dalla Veli. Gonga. Maintenant, on peut dire ne waɗi avantage et inconvénient. Avantage woni hollum? Nden ala TikTok en. Yimɓe ne manque no softude côté YouTube en. Donc je pense so tawi mi waɗino créé compte uji gila nden, après mi arta mboɗo changé, nden ɓurano muusi. Avant c'est juste jaltina son ko par Bluetooth yimɓe keɓa hen. Donc mettino kam côté changement, mais comme ko réunion avec staff, on a trouvé que c'est un changement nécessaire, donc fallait carrément min mbaɗa on affaire. Min mbaɗi ɗum, mais hannde yettere Allah quoi. Donc si je comprends très bien, ko ɗum saabini dernière projet o. Ɗum ɗo projet o mbaɗɗa ɗum Moveli. Exactement. Woni projet. Parce que paraît que premier projet o mbaɗɗa ko CK. Ouais, ouais, c'est compliqué. C'était compliqué tellement. Ouais, ouais, bon, a tampini kam, a tampini kam e des recherches trop, trop même. Ouais. Mais avec dernière o man andi saabino mbaɗɗa no O woni ha hooram quoi, projet o wiyete ko ha hooram. Voilà. Eyyi, c'est ça, ari, no mbiyatmi, sa nani force Omzo Dalla, waji ɓe ne nganndi gonɗo Omzo Dalla, c'est un gars qui est compliqué. Gila lyrics, a wawa famde mo. E min j'aime toujours wasde lirno wona gueɗe, mi acca waji ɓe ngoni flou. Ɗum tawi hay classe uji sen ngari hen ma yi, a wawata famde. Ko mi werlo tan, o yiyan hoore mum, o kam mi haaltan mum yalta. Ayi, c'est comme ça quoi. Non, jara wonde mi leeri, mi wonda classe ɓe fof, mi adda d'accord, mais c'est ça quoi, inchallah. Peut-être ko terme uji Omzo Dalla ɗum ɓurno rowde. Mais à un moment donné, j'ai arrêté avec ça. Mais bon, comme fans Omzo, mais il faut mi daña affaire ganduɗa hoore ma ko hooram quoi. Ok. Voilà, ɗum addi changement o. Si je comprends bien, ko Omzo Dalla waɗi ma poussé walla totti ma force. Ouais, walla ouais. Konko woni idole ma? Ko deux idoles jogimi e musique he, par exemple. Il y a Omzo Dalla côté rap, mais côté musique ne waɗi cousin am, on ko jimowo wiyete Hiro. Hannde so mi watti yimde, mi watti waɗde mélodie, ɗum c'est vraiment grâce à lui quoi. Ok. Voilà. Mais début ma waɗi ɗum difficile parce que jinnaɗo ma debbo yiɗano mbaɗa musique. Go, an to ganduɗa ɗum? Ah non. Ɗo ko émission min amon. Ouais, ko gonga. Ko gonga. Meilleure émission. En fait, nenam. Wala anndan ɗum. Oh, ah, en tout cas, min kam foti woni, parce que déjà, pour dire vrai, renseignement mbaɗɗa ɗi ni, en général, kala émission mo yaara, peut-être tu vas éclaircir quelque chose, mais min mi ari de façon bref, a waɗi résumé, e ɗum ko weltare moɗo quoi. C'est un avant, c'est un plus. C'est un plus quoi, franchement. Merci. Maintenant, quant à jinnaɗo debbo o, ha joni to kalɗen, y a un problème. Wona côté musique, mais sabaɗi yalto tinata. Donc hay so waɗi a brique, ala reno. Aɗa waɗi accident brique, tu vois. Ndeysaan. Ko genre ɗiɗo tawi o yiɗano carrément mon en on. Il paraît que sa yaltini sohna, il faut heɗɗo ɗum ha. Ouais, avant sohna yalta. Ɗum tawi peut-être a wawa wonde insolent walla haalde woni moƴƴi gros. Avant sohna yalta, il faut heɗo ha para avant sohna yalta quoi. So waɗi validé, après yimɓe mbawa accude son. Mais joni o jaaɓi mbaɗa musique? O jaaɓi, mais ha joni elle me surveille sur ça. Son kam so haɗa yaltude, ala, il faut heɗo ha para. Wiya duuɓi en gadde, wiyamo heɗo ko jooɗo yaltin ɗo. O ƴeew si en waɗi ƴettode walla affaire aji ɗo. So waɗi wiya ɗum ɗo kam, mbo ñaagui ma waɗa yaltin ɗum. Parce que des fois ne waɗi sentiment de frustration. Aɗa meme ha tel point, des fois envie yetta, parce que neɗɗo ko neɗɗo tan quoi. A joom envie yeftade, mais à un moment donné so jinnaɗo ma wi arrêté rek, ɗum woni mbaɗa arrêté, mbasa waɗde ɗum. Ok. Voilà. Mais pa o jaɓano? Pa o ko, pa o wona ɗo quoi, pour dire vrai. Manam omon e monde goɗɗo ko. Noon goɗɗo. Tu vois? Pa ko level goɗɗo woni kanko. Jomum ara, ah, ɓiye ni ni, yaaju ma, ayi. Kanko consigne goɗɗo woni, aɗa jangga. Dès lors aɗa jangga, ko jiɗɗa fof waɗ quoi. Ndeysaan. Mais artir haqqille ma, des fois waɗamo conseil, mais kam pour haalde gonga tan, voilà ɗo quoi, kanko woni e monde goɗɗo, o woni e monde. Voilà quoi. Pa o ala on problème, voilà. Tigi, nde gonɗa suko, a dogotano seeɗa, nde ha concert garta to mero tinani. O gasara, woni ɗum wona goo naɗi. So tini mi yaha, surtout jamma wure wuro, o yiɗa mi yaha. Min gujjoto tan mi haalde moto abam, mi yaha marché. Mais kala no tini o yiɗa mi yaha quoi. Ok. Te so mi yeehi o ɗa, bizarrement hay so mi haalani ɗum, o ɗanata toon, so wona garta mi galle. Ndeysaan. Se gaddi ma to yahan, on to jaaɗa. Ya, wallahi on to jaaɗa. Mi haalani tiiɗo hoore. Ayi, mais après, o tikkara noon, o accir noon, ɗum woni o accir noon quoi. Mane puɗɗiɗa wadde sentir hoore ma tigi alani culture urbaine o? Pour de vrai, 2018. Parce que won projet mo jaltinnoon ɗon. Woni waɗi son uji Amitié en, Avant Jours en. Donc, Diwan Four o waɗi noon effet quoi. Ñanden mbi ba, ɗum ɗo ça peut être un truc sérieux. Nden noon carrément puɗɗi wadde concentré o e musique e pour wadde carrière. Ok. Mamin ngartu e holko saabi ngarɗa ɗo, sabu koye projet mawɗo gonɗa. Mais haade nden, mala andi en mbawan heɗade son ma goto. Ngarten, mbawen jokkude ko ganduɗa ko woni question ngaji ɗi, sabu noon ko foti andede ma ko no heewi, no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, ha wona seeɗa. Parce que suka mo ganduɗa koye lawol gonɗa, te aussi yimɓe ɓe ne mbattema haqqille no feewi, no feewi, ha wona seeɗa. Haade mi arde e son o, ko musique tan watta, mbatta walla won goɗɗum ko mbatta dans la vie? Mboɗo jangga. E hikka ngaynomi jangde, so mi heeɓi licence am hikka. Voilà. Ok. Ouais, mi heeɓi licence am hikka. Mais musani? Taw musani? Waddude jangde nde e musique o? Ne muusi pour haalde gonga. Mais kala ko jiiɗa ko programme, no puntiram waji ɓe no mbiyammi, so woni vacances. So tawi mbo jeeyi 10 son poti mi waɗa enregistré. Mi waɗa enregistré. En plein année scolaire, walla mbi ƴeewa hol jour ɓuuri wadde adéquat pour accirde son, mi accira son. Ça veut dire wonta en période mo ganduɗa mi jangde, ko jahmi studio pour wadde en son yaltinde. Ok. Mi waɗa prévoir fof avant, walla so mi dañi fête, mi waɗa enregistré son, won mi yaltinde. Ko jiiɗa fof dal ko programme e planning. Ok, holko mbatta suivre? Comptabilité de gestion. Comptabilité. Ouais. Mais comptabilité de gestion, après ton rappeur. Après, ɗiɗo ko waɗi compliqué. Non, c'est ça. Non, c'est bizarre. Ah ben, bon, comptabilité ko après, mais ko rabo adi compta o. Compta o peut-être ma dañ bagam, mbaɗama orienté on diwan. Mais min ɓuuri yidde personnellement ni ko wadde anglais. Ok. Anglais ɓurɗum yidde wadde. Min en comptabilité, min so tawi jiɗɗo mi redouble, min kam passe o de. Min ɓuuri titto wadde. Ok, keɗoɗen son Société, ko son mo ganduɗa bon. Mon watti hen haqqille no feewi, garten mbawa wadde décortiquer son o. Ouais, d'accord. Yo, ɓe mbi sa yiɗi wadde tekki, il faut pina law. Lawol ngol heewi jobbi, jobbi, il faut tiiɗa noon. Être mature, ça dépend pas de l'âge. Pour moi, jogaade aventure, fawi koye quelques races. No foti innocent de prison men, ɓe ngala grâce tade ɓe gondani e politicien. Ɗo mo janngani ɓuri ma heewde sens. Jannguɗo jaggire ɗaade mo ala connaissance. Sa waɗi tekki tan ka formation. Sa ala haalis ka kangaɗin personne sans raison. Sa yiɗi yaade wonen liggo ma. Mo nangirɗa ko seeli ma, sa tourni ɗurno ma. Mbimi, ma yiɗo yimɓe. Mbiya yo kokke respect. Neɗɗo timmani gueɗe kewɗe heddi. Allah tagma tigi goɗɗo aɗa juge mo destin. Life o wonti foot chaque jour agent boss. Ɓurɗo wade dogde comme no Usain Bolt. Wonde homosexuel jogui puissance homme. Rewɓe rokkoɓe koye mumen bone iPhone 11. Sa jogui gonga tiɗɗe hoore ma. Réseaux sociaux moyen d'erreur aduna hoynu ma. Mo ɓurɗa yidde en général ko kanko woynu ma. Mo ɓurɗa hoolade son kaɓi o bonna feere ma. Bon, ko message baɗɗo fort mbaɗɗa annoncé oɗon son. Si. Parce que min jii aɗa wiya, Kewɗo kaalis wiye ko franc-maçon. Eyi, sa waɗi tekki tan ka franc-maçon. Nan ɗon. Eyi. Sa ala kaalis kadi, ɓe jaggirma kangaɗo. Ɓe jaggirma kangaɗo. Ɗo, holko wonma inspiré mbaɗɗa oɗo son? En fait, no mbiruɗa ni, peut-être on était trop sur délire wadde son uji love tan, clash, son uji love, clash. Je me suis dit, comme ko oɗo projet, fof mi dañi son goto ganduɗa hoore ma mboɗo résumé aduna o fof, tu vois. Parce que oɗon son déjà mboɗo haala e problème ni mo arano. Mboɗo wiya, anti système ko Ousmane Sonko haalno mo holno wiyete mandat. Mboɗo haala haala Macky Sall en, haala Sonko en. E c'était juste avant événement mars ni. Ɗum to événement mars no waɗni waji mi wi hawan. Elle ka jino affaire. Donc c'était vraiment un son. Comme ko wona ko rarement mi mbaɗata ɗin son uji. So mi felliri waɗde on son fof mi haalen carrément pas mal de choses. Comme ça, janngo e janngo sa wiyama an kam a watta waɗde sens, a wiyam goril mbaɗɗo sens, ko laaɓi quoi. Sa wiyama ko love tan mbiyata, ene waɗi ko ganduɗa goto. Jasna goril tan, goril tan, so foti gacca après duttoɗa e love uji ma. Tigi. Donc, il fallait, voilà. Casse micro. Casemiro, eyi. Casse micro. Hol mo kalta? Bon, Casemiro ko Ego Trip. Déjà, Casemiro ko joueur, milieu terrain de fonction. Et c'est un gars qui est trop sévère. Par exemple, omo yaawi lelade, omo yaawi waɗde tacle, omo waawi gañde joueur aji. Ɗum addi on titre. Mais ko Ego Trip, wona clash. Ok. Eyi. Clash an hay goto? Mi clash an hay goto, mais mi heew. Mam Busy to woni? On wayri nandemo de. Mais je pense omon Kanel quoi, omon Kanel. Omon Kanel? Ouais, ouais, je pense omon Kanel. Non, Mam Busy a wawata waɗde réseau parce que début ma. Eyi. Ha joni onon ɗiɗo, je sais pas qu'est-ce qui ne va pas. Bon, ko rap, pour dire vrai. Ko cadre rap, ko concurrence. Donc chacun a être meilleur que l'autre. Et mais dans ma tête, il y a pas meilleur que moi. C'est juste ça quoi, mais il y a rien de personnel quoi. On ngala hay goto problème? Non, non, personnellement, mi ala e mo problème. C'est sûr? Non, c'est sûr. On ngala hay goto problème? Problème personnel? Non, ko rap. Non, rap o moom, non, rap o ko rap quoi. Après, en dehors de rap moom, ça va. Ok. Ouais. Avant, hol gonnoɗo manager ma? Manager am, il y avait Nani ka baɗude manager ma? Non, mo dan manager am. Yimɓe pamata, en tant qu'artiste aussi, à chaque fois, tu a ƴewat évolution. So wima, actuellement, mi ala manager, a jaɓata. So wima noon, est-ce que ma jaɓ? Mbiyata niveau mo tolni mo, mi ala manager, pourquoi? Fotani wonde. Ala manager? Actuellement, mi ala manager. Comment ça? Wallahi azim, mi ala manager actuellement. Joni ko agent. Mo Fresh. Mo Fresh, kanko woni ɗo, c'est un bagarre. Awa, bagarre wawa wonde manager, manam kanko minen montiti sur scène. Pour l'instant, kanko woni agent, woni hollum, so concert aji ne waɗa. Ok. Chacun prend son numéro, kanko min ɓuri, kanko ɓuri mi takkade. Maintenant, il y a Abba, mais Abba aussi, o wonat trop disponible. Actuellement, je me suis dit, pour dañde manager, faut mi dañde baɗɗo disponible à 100%. Pour ça aussi, yidde no affaire o niveau goɗɗo, il faut mi daña un gars carrément baɗɗo qualifié, ganduɗa ɗum woni fonction mum, ɗum woni liggoro. Ɗum te mi heppana ɗum taw pour toon. Et j'ai reçu quand même pas mal de propositions. Mais bon, wonko, wona affaire aji mbaɗmi concentré, inchallah. Mboɗo mi ɗen koyɗe so Allah jaɓi. Mais attends, mo weli to tolni ɗo et tout, e a dañani manager, ɗum no wawi wonirde? Ɗum mbimami. Manam enen, sa ƴeewi, wona haalde noon pour yo bon. Fuuta, anen ko woni rap o. Ami ma d'enfance woni manager ma, ami ma d'enfance woni staff ma. Hande heewɓe ɗum bloqué carrière mumen. Wona wiide, aɗa andi, un changement positif bonnani hay dara. Kala ko jiiɗa ne waɗi yimɓe ganduɗa hoore ma ɗum woni liggey mumen. Hande benn Mia Guissé, son mo sa yi ne weli, yimɓe ɓe fof mbiyata Mia, mais y a un gars derrière tout ça, bindu texte o totimo. Ah, maintenant sa faami jimi haalde mo. Hande en ƴewta manager de fonction, ƴewta manager parce que o woni sehil ma, walla o ko jaadiɗo ma. Et ɗum min, ça m'a causé des problèmes dans ma vie personnelle. Et comme que rap o ko mi jaggi ɗum au sérieux, je veux vraiment un manager. Haalani ancien manager. Ancien manager, oui, ko ɗum mbiyami, y avait Abba, jaafoɗa parce que peut-être j'étais dans autre chose. Oui, oui. Y avait Abba, Abba wonno manager HPWNT hoore mum, et Big Rouge. A faami? En dehors de ça, il y a Abou Sy, Abou Sy aussi, on wonno dernier manager am quoi. Ok. Ouais. Ok. Ɓen tan, ala goɗɗo? Non, non. Relation ma e Edmo Flow? Edmo Flow, c'est un ami, déjà. Et min gantiri bizarrement ko min naat studio mboɗo waɗa son uji. O ari studio o fona son uji am. Et directement waɗi mo contacté. Ok. Et on a eu à faire un featuring kadi aussi quoi. Ok. Voilà. Tu connais Papa Delco? Papa Delco, eyi, mboɗo andi mo. C'est un ami d'enfance à Mo Fresh, woni mo mottirami concert o. Ouais. E an noon? Hein? An noon? Mino? Non, on se connaît comme ça. Ouais, on se connaît. A meeɗa waɗde mo piqué? To mi, non, pour haalde gonga, mi meeɗa waɗde mo to piqué. Ok. Ne wawi waɗde mo piqué noon dans le futur, mais pour l'instant, mboɗo andi to piqué. Non, dans le futur peut-être. Non, mbiɗa alda e problème e Papa Delco. Non, aɗa andi en hawni quoi, game o. Heeɓe, wallahi, mi alda e mum en problème. Peut-être joomum en jogde mo problème. Après, c'est pas parce que joomum jogde ma problème que an a jogde mum problème. Ok. Ouais. Genre, an oy. An wonko visera. Joomum ne vise ma. On ngalda problème. Kanko vision makko e ma. Alors an vision ma koye goɗɗum. Ɗo waɗi différence quoi, en fait. Jalti ɓe mi liggi ɗum ɗon. Mi wuuri love. Ko son mo ganduɗa, bon, sukaɓe jiiɗi ɗum no feewi. Holno waɗma inspiré mi wuuri love o? Ok. Déjà, mi wuuri love ko son ɓoyɗo ni déjà. 2020 mbiɗum son woni première partie o. 2020 mbindumi ɗum. E ko no mbirmami, c'est un sentiment naturel, hein. Min gonno tan koye suudu. Keɗimi instrumental o, et je l'ai écrit par sentiment, c'est juste ça. Ok. Ko ɗum tan, ala goɗɗum. Non, pour dire vrai ko ɗum. Après, ne wawi taw boy o mo ke ɗum dema, ne wawi wonde. Ñakkata wonde. Boy ma ala hen. Ñakkata, bon, ñakkata wonde, parce que a wawi wiide aɗa wonde neɗɗo a wata inspiré mum, c'est impossible. C'est impossible. Surtout deuxième partie o. Mi meeɗa haalde ɗum hay nokku, mais so wi wona histoire personnel aussi, moy lola. Ouais. Parce que ene heewi tan no gonɗa e neɗɗo ene holla kecce affaire aji ɗiɗon. E deuxième partie o, je pense ɗum ɓuri waɗde haalde. Debbo no holluma kecce. Boy, min yaltide artiste weeɓani. Wona hunde weeɓde. Ƴeewen vidéo goto, ngaren e programme Kouthia ɗo, il paraît wonko adduma Dakar. Exactement. Min jewti hen, inchallah. Inchallah. O ko holi on? Mi salmini on sukaaɓe am, mi juurima on. Mboɗo ñaagii on duwaaw, kadi mi neldi on duwaaw. Mi neldi koddam on duwaaw. Mohamed Coulibaly. Mohamed Coulibaly ko suka. Sukaaɓe, sukaaɓe fof kecci mo. Kono Allah e maɓɓe horsinde mo e timminde mo e geɗe makko moƴƴe ɗe o waɗi ɗe. Machallah, machallah. Ɓe mbiyata ko grand frère. Wallahi. Mawni heen fof grand frère mbiyata mo. Ndax moƴƴere makko, moƴƴere makko, tinnaare makko, walaa caɗeele, walaa problème, walaa histoire. Ko nii tan o wayi. Hay gooto haɓataa. Faami? Mohamed mo jibinaa nde, mo rewi o, duuɓi 7 hecci mo. O woni Sidiki mawni ko, duuɓi 7 hecci mo. Caggal toon, njaami, ndañmoomi en 1999. Ko ndeen o jibinaa. Ndeen hitaande, a nani, Allah e arsuku makko, machallah, machallah, machallah. Baaba makko gañi billet makko ɗo Petersen ɗo. Sonacos Njaareem, ɗoon liggotonoo. Gañi billet makko. En 2000, min ngasi Kanel. Min ngasi Kanel, naati case des tout-petits, o naati toon. Kala ɗum ɗo baɗoowo, feere baɗoowo, kanko nawata e ngam. O yiɗi Baaba Maal, o horsini ɗum. Min invite ɗo Baaba Maal, case des tout-petits Kanel, la première case de la région de Matam. Min nguddini ɗo Baaba Maal, min noddi ɗum ari. Nde ari kikiiɗe, njaadumi e maɓɓe, ngati min wonno président du comité de gestion de la case des tout-petits. A faami? Jooni min njehi to, min njehi terrain, terrain waɗano. Min njehi, jooni noon Baaba Maal hankadi musique aji mum fawa. Mi tinaani mo jagge junngo makko tan, mo yaari 2 ans nde ɓuraani noon no feewi, tan surti, o ngabboyi dow. Mi tinaani. Tan haa mi gulaani gulli, bojel, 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 ɓe mbiyi jam, ɗum ko jam. Ɓe mbiya, aan mbiyo, ɓe mbiyi ko Baaba Moktar o ngabboyi, te bawɗi nan piya mama. O wone am de. E musique Baaba Maal biyeteeɗo Abba Sambu. Musique aji piyi tan o naati. Dow o moƴƴo, o jokkoowo enɗam, o wonaa haasid, o wonaa kaɓeteeɗo. Yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane. Onon kala e onon fof, yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane. Weltino, ko beltino mo joni mo nde duwaaw. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wallahi, ene woodi. Ka gabannoɗo so Abba Sangun, gadda yumma no ma concert, an gara gabuɗa dow. Wallahi, gonga. Non, ha on année Baaba Maal ari galle amen déjà ko jinnannode. Mais bon, jinnaaɓe en jaɓaano. O yinnanode mo holto? O yinno node mo danseur mo ke hoore mum. Ah, kono an ka gamowo. Ouais, non, no feewi, no feewi. Mboɗo mon hay Oscar de vacances ne. Ɗum woni repos toon tan, mi bo ɗum ko haaju ma. Nana Abba Sangol. Abba Sangol, oui, wallahi. No nommitoɗa? Ala, ɗum kam, nde repos ji mbaɗɗuɓe so. An kay aɗa foti wattude son Baaba Maal Abba Sangol. Non, non, bari Baaba Maal siftata o instant, mais franchement, so mi heɓi occasion yiide mo, peut-être mo siftata on affaire. Mo nan ɗum o ƴeewa émission min e mon, ka baaba, ka Baaba Maal, walla mi wiya ka baaba, mi salminiima no feewi. Seydi Maal, bon, omo ƴeewa émission o no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Holko adduma e Dakar? Bon, addi am Dakar ko hami jogii ɗo concert. Haɗa haydara, holko mbawɗa haalde? Maire o seeɗa yiide vidéo. Non, ko affaire o déjà bettom. Mi fadaani ɗum. Te an gila aɗa haala. Franchement, ko surprise mawɗo e ko weltaare. E wallahi, témoignage mo haalnoɗi fof ko gonga. E ko souvenir aji kewɗi kadi ngari e hooram. En tout cas, mi weltima no feewi e duwaw mo, yo Allah jaɓ ɗum, inchallah. Minen kadi komin suwaaɓe e momin ɓuri tinnaade. Hamin nganndi ko itti min Fuuta, addi min ga, wona caahan. Inchallah, quand même, merci pour confiance o. Je pense ɗum ɓuri tiiɗde quoi. Te maire no heɗo rap no feewi, hein? Boy, ko kettoɗo rap. En dehors min, omo heɗo rap uji fof. Déjà, Boy Diarra omo heɗo ɗum no feewi, e woɗɓe, e woɗɓe aussi. Ko keɗotoɗo musique no feewi, wallahi. Ok. Holko ittuma Kanel adduma Dakar? Exactement, ittam Kanel faade Dakar ko hami jogii ɗo concert so Allah jaɓi, le 28 janvier toon to Douta Seck. No projet yaltinde, min mbaɗino tournée, min njeehi pas mal de gure Fuuta. Bon, on s'est dit pourquoi pas mi ƴettata initiative goto pour waɗde clôturer on projet avant mbiɗa haali pré-album walla album, parce que là vraiment c'est du sérieux e liggey kewɗo nen fadi min caggal oɗo concert so Allah jaaɓi. Ok. Hol waɗɓe organise de concert o? Ko min e staff am mbaɗi ɗum. Ɓe mbiyata ko Ha Hooram Show, ko j'ai juste réuni ami am d'enfance, staff e yimɓe ganduɗa hoore ma mbaɗi côtoyé mo gandumi à travers les réseaux sociaux et tout. Bon, on a créé un équipe pour waɗde concert o. Pourquoi ƴettuɗa risque o? Risque o, bah, français ne wi qui ne risque rien n'a rien. Après quand même j'ai reçu quand même pas mal de propositions guila 2018. Wallahi Allah, guila 2018 wonen no mbaɗum proposé pour waɗde concert Dakar. Mais bon, ko avec le temps, min so kalno nañmi temps libre, on essaie de faire un bon truc, min invite yimɓe fof inchallah pour wawi waɗde on concert. Ok. Voilà. Ko mane? Le 28 janvier so Allah jaaɓi. Holto? Douta Seck. Bon, to tolni ɗon e billetji mon e ɗiɗon? Ça va, pour billetji enen yeeya, enen yaaha. Eyyi, wiide waji ɓe kadi aussi, concert o, concert waɓe e voilà. Enen o heɗen jiiɗi dernier moment, wawi o dernier moment ko fo ɓe lawro pour haala ticket ji. Ouais, mo jogui confiance pour de vrai. Ok. Après no mbirmi, y a pas d'échec, y aura juste une expérience et wonde leçon de vie quoi. Ok. C'est juste ça. Holko wawi toon fadeede? Mo pat spectacle déjà, somi jii tracklist o, y a pas mal d'artistes invités. E ne waɗi surprise aji kadi garoɗi so Allah jaaɓi, te ɗum kam so jour ji ari momi jii ɗum so Allah jaaɓi. Ok. Voilà. Holko min mbawi fadde Mowgli après tournée ji mbaɗɗa ɗi, après concert o? E après concert Dakar o, en kalino nane côté manager. Déjà dañi waji ganduɗa hoore ma gandano affaire o. So ɗum menni aussi diwan Mauritanie mbo foti nadde toon pour la première fois déjà. Et y a pas mal de collaboration mo jiiɗo mo waɗi, mais après concert o dal, peut-être min gartoy ɗo e kalen ko faari ɗum ɗon so Allah jaaɓi. Ok, inchallah. Inchallah. Holko mbayanɗa bandiraɓe, émission gasi, holko poɗɗa e ko jiɗɗa ɓeyde hen? Bon, yiɗi wiide déjà ko weltare mo woni. Et ça se voit aussi, t'as fait pas mal de recherches sur moi. Ɗum kam franchement j'insiste, ko affaire mo ganduɗa hoore ma poɗɗo waɗede appuyé pour artiste aji ma weɓan ɗumen e accessibilité déjà nadde émission directement. E vidéo nena mo aussi c'était par surprise. Mi anda to ndoɗa noon, mais après mo laaɓi. Tu vois? E yiɗi wiide ba ɓe yom ngar le 28 janvier inchallah. Mbaɗen événement belɗo. E ɗum so ɓenni mo jii pas mal de surprise nan ari inchallah. Là vraiment ko liggey quoi, ko liggey tan ha gasa so Allah jaaɓi. Merci. No jiiɗa émission min e mon? Machallah. Pour l'instant, meilleure émission. Voilà, oɗon ne holno A waɗi validé. Vas-y. Ɗum woni les tickets, ah. Ok. Prévente et VIP. Ok, c'est ça. Ɗum noon, kono minen pindi so min jeeyi ɗum mbete min dañan hen pourcentage. Onon? Eyyi. Ham yiide ɓerɗam. Ala non, en tingel guila e joni min kaala. Mo fraîchi, je sais pas, mo fraîchi. Mo. Pourquoi les deux Mo, Mo, Mo? Ƴeew ni tan arti bizarrement de. Wallahi Allah tan noddi min. Il s'appelle Mohamed déjà, moi pareil. O wiyete Mo fraîchi, mbiɗen Mo Weli. Ah, ɗum noon min ciñi tan, so tawi carte jeeyaɗo fof taw min jogui hen pourcentage. D'accord. Nan ɗon, Mo maccano billet ne waɗi, ne waɗi disponible. E ko ganduɗa ko woni soirée Mo Weli o. Wiide mon on jarama bandiraɓe, émission gasi ha laaɓi, annabi wiyama merci beaucoup. Merci beaucoup. C'était pas facile kadi e tout, yimɓe fof ne paranama émission min e mon. Mi salmini no feewi Farmata Hamadi Seydi Diallo, Madame Sy, maman à moi. Nino wiyam bandam, yo Allah hokke juutde balɗe e cellal. On woni Seydi Papa Om, Ba Mokhtar Ali Sy, gorko mo Ari Funda. Ɗum noon, mi salmini kadi staff o fof, nde taw liggey koko yaaji, kamɓe fof, goto fof darima hen darde mum tinde no feewi. Zifou Deme, on ko kaw Mohamed Sisi, Sisi, Sisi fof ko goto. Mi salminima no feewi, no feewi. Ah, kamɓe fof, ah. Mi salmini juuɗe, mi salmini kadi mama o, parce que c'était pas facile wadde vidéo e tout, temps o heewani tout. Ɗum noon, kala on calminama, on juurama, mbiyama merci. Ali Diaw, gorko mo Koundel Diam Sonko. Ali Banam gorko, mi salmini, mi juurima, mi waɗima gorko ko. Mi tottamo rendez-vous ko ɓoyata so wiide jomiraɗo e émission men min e mon, e ko ganduɗa ko woni prochain numéro, inchallah. Merci Mo Weli. Merci beaucoup. Allez, ciao. Jarama. KP ari tekkinde posuji mon. Onon yiɗɓe moftude e hutorade kopreji mon, caɗele mon gasi ha laaɓi cer. Ya Play Store walla Google Play, mbaɗa télécharger KP, keɓa application ma, pos ma tekka kopreje pofta. KP, gande ko kañum ɓuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis, hay mbuɗo a yoɓata. Tirade kalis, hay mbuɗo a yoɓata. Beele KP ko ɗon haaɗi? Mbiyen ala. So tawi ko oto ma joguiɗa, a ari e station ngaji EDK, a soodi gasoil, ɗo ponnoɗa yobde Fodde 1000 kala ko 900 mbuuɗu njoɓata. Walla naatɗa koye butikaaji amen Low Press. Kala ko coodɗa, njoɓirɗa KP, ene jogii ko ustantoma to bannge ngañaari poos ma. Walla ko Jolof Chicken coodɗa, fof ina jogii ko ene ustanoma. KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal. Waɗ téléchargé KP, njeya hoore ma, njeya jawdi ma, mbemna ngurdam ma.